tinnare tinnare ko hen yaltata bamtare tinnare ko gondiɗo mum wakkilare kala moɗi jippi jogo surare tinnare ko galle belɗo wurde mbo weɓani gandi goddiɓe ɗon to jiɗuɓe diine donti gurdigu sabu ngakkede tine kam e jurum jiɗuɓe nene ɓe jogodirani jurum ɓerɗe nana tan bawli kurum hay o miskina mo Allah heɓi belammaji gurdam keelowo jolay miijoji ha guite beddo gondam ayo mawɗo joom jawdi mo Allah heɗi ɓiɗɗo keelowo yiilo hoore ngam ngakkede donowo a yiyaade e sagu ɓurani ɗum tan ko sagu kono moni kala heɓata ko jiɗo Allah femde e mum a yi dokke Allah e kefte mum on mo heftirani ngam bonde mum neɗɗo bonɗo noon bonnan tan ko hoore mum hay neɗɗo bonɗo e hewde sifaji mum ko penowo ñohowo galam sakkaki jawdi mum penowo noon yo Allah dondu en e peejo mum en mbiyani yo ñaw en mbiyani yo maayi kono yo Allah fewnin jikku mum aade ko lajal tan faɗɗa kone ngal timmi tan jaada sa yehi kaya artata bojji kay juutata ko golle tan gaccata ɗi gollunɗa ko adini jaata so tawi ko golle moƴƴi golluɗa inde ma heddo mayata so tawi ko golle bonde golluɗa ɗum ala no wayata ma dañ anduɓe ma taw goyata e sabu gurdam ma ko kamɓe tan lorata wonde bonɗo kay moƴƴata wadde hay sa ma yiwase woyede jombata kala ko binduɗa koto Allah janggoyta wadde windu ko moƴƴi taw nimso aroyta wadde gurdam ma cayi a heɓata ko seeɗa tan meɗata humpuma ko hoɗorde ma kono aɗa andi koto Allah fatata ɗum ne hawra ala to luura yettude gonga kay moƴƴata mo yetti gonga fof ko penade yoltinta penade hoolare koddata penade bonnatto nimso fewnitta an kam yiiɗa bonda woppata aɗa sengi tan no wande yahata arata bata anda ɗum naftata koto seeɗa fenade so wona ɗum a laaɓata